familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Bukan, ini mana fu, kena ni fasa ya dikiruji. Amadou, Amadou, est-ce que an kanet Amadou? An ndewdiren fes pontondiren mo ha keɓten kiiri jooɗi men ha poɗɗoɗen men nodde fes e kiiri ala ko mbatta toon ha kinade ha fes heɓta kiiri e jooɗi ma Bukare ɓuuri kam doole tan kono haɗa nimi yiɗani heɓta kiiri o saabu enen fof maayi hen enen poɗɗen haala kono mbatten ha o kiir yalta galle o dañen jaam eyyi ɗum woni feere nde saabu o kiiri kam so woni o galle enen kam lakara paaɗen heɓi noon tan geggel goppen ɗo rewɓe ay Amina o mo jiiɗa ina wawi yeyde men enen fof o arto jooɗo o wayno wona kanko wonnoni ana anda Amina ngillu jiiɗa ngillu ngel way famnu no ngel way ƴoƴji ngel ƴoƴi ha maayi haali gonga de en tout cas ne yewde bane gorko rek haade mo koyɗo mo ƴecci o joƴin so ƴeƴƴi o pandu wallahi o yer kam e lawol mi dari ɗum ɗo tagide mi wona haydara mbiɗa ñaguma ha yaafi ha joni Fatima aɗa andi ko jinmi dokka gorko ma jaam ko ɗum tan ñagotomami te an aɗa andi Bukari ko an tan o yiɗi o ndaarani hay goto sona an jaw yira jingana bane gorko tan wallahi mi jingananimo mbeɗa andi tan o jingandemo Amadou kiiri o noon kam est ce que haɗa andi pour mo heeɓe so tawi wona jeewa kalduɗen funtodiri e fañi mata ha heeɓima mo heɓetake wadde kay jahen toon kalden e jeew jahen toon kalden e jeew jehen kalden e jeewa beel ma funtodiro mum keɓen kiiri o so wonani ɗum darga darode jahen jar jof Serigne Touba yalalay la ilaha an holi ma holi ɗum Amadou wuro ngo muus ngo metti ngo heewi caɗe he Amadou min haajam fof woni koye kiiri gonɗo nder suudu de yo en jaa he min haajam woni koye sofiyade mi haalnama ɗum noon awan jehen lijjiten kiiri o gillaw mine ya ha ɓo seeɗa yewde makko dani e moƴƴi e ya ɓoy seeɗa allahumma laka sumtu o be amantu jottoyɗen nder similay i jam ɗum ko woni mbarko jam jeew ko jam maro gallo kamɓe fof ɓe jiiɗi ko warde mi ɓe so ɓe ñamanam tan on fof te galle ha hoora jeew na jeew yontide mballodiren ɗum ndigoroni tak takri ɓesdi gonde nder galle jeew o kiiri gonɗo nder o galle
jeewo en a foti wallu amen hembo yalta o galle min beeji de min loriyam min leɓtema billahi wallahi barke rasulullahi hakkundami Allah mbimami de takim haala oɗo kiir gonɗo nder o galle waldude hembo nder suudu niɓɓuru hay waldude ngorodi cayni taktakri e suudu tanɗo ala lampe ɓuri waldude hembo mballodiren kiir o yalta wuro ngo so wonani ɗum ma mayɗo kecce lelo wuro he de ko haalal makko noon gonga jeewa a foti hen ummade par ce que minen Fatima wari amen hamin maayi pat pijan an holima holi kiir kiro min adaride Fatima min adaride min idi fiide hambami puccu kursi wallahi Fatima wadde oɗo nder suudu min kawri ɗo o ari haalde min kawri ɗo hakkude galle mi wayri jam tan ko gardu men mum mbinum an ne toppiti joom galle ma tan o ɗoofi kiiri non kam Fatima ne selli hay an o fiima kiiro an o hoorema mbimami komi mayiɗo fii tan hawa e piyowo tan almudel gartirangel e ceerno domnage jeew haalnam mi haalnama no ay maw dañta probléme mumen caɗele mumen jogo yakar mumen ama ngara haɗa heeɓe kaala haɗa jalla wona ɗum amɗam sesi tan kadi waɗi jam ay an wonno ko Allah hokkuma gatan gonɗa cuurel ma tan aɗa leeli a tinani ay galle o less nani hoɓɓo safara jaygol te ko jaygol jahannam minen ko bone min goni jeewa wat feere ngara jippaɗa less jewtida e fahimata keɓa o kiir so wonani ɗum billahi wallahi a finat tan jippaɗa less tawa fof koñi ha gonti ƴulmere wallu amen tan ko minen cowata minen ɓeɗo cowata wonani ɗum mamin jibde tew sakka amen an haɗe ngar way haalde Fatima haɗa fellita haalni Fatima manan wallahi e ala probléme mi nani haala mon Fatima joni o ummi ɗo min gonno ko yewtude so Allah jaaɓi hiiro wonta memde mon a heeɓima mi heɓanimo kono mami heɓmo so Allah jaaɓi jeewa wat feere keɓa kiir o ko wima kiir he mami heɓmi yewtude makko no feewi gandum somo heeɓa kamma darga dar walla e hakkillaji mon de so Allah jaaɓi kiiro wonta memde mon so Allah jaaɓi jeewa mi tinno saabu Allah balla amen o kiir aymi hande hay somi lelimo nder suudu he mi ɗanataka mi accettaka hayɗe balɗe ko mbattumi ko yasalto mbeɗa leloto mi mumnoto guite tan mi yiya ko wayno koode kiir kadi en ara bir guete mi ara mbeɗa dari billahi jeewa kiir o somo yaltani galle o jam wonata e galle he te ko an goto joga ɗamaw aɗa wawi wat feere keɓa kiir o jeewa wat feere keɓa kiir o jeewa ala caɗele wona on gari on kalni kam yo ɓernde mon de inchallahu rabbi joni sikko on yawti hakkilam Sofiane foti hen haalde affaire o ɓooyide jam Amadou an kam kanne an yimɓe ene dekala ndi ngorodi cayndi takri gonde galle aɗa haala ɗo haala probléme yalla Sofia kiiro takta kam yeggi Sofia noon anani kiiro kam takta kam yeggi mbimi kiiro takta kam yeggi Sofia de imma tan jeeyat an kaka an o ndi ngorodi takri cayndi gonde nder o galle aɗa kam haalan haala Sofia fokki jeeya fokki omo jeeya hay ey o probléme mane gasata e o galle jaaɗo fof goɗɗo ar ɓurɗo on muuse ey yo Allah suuri yimɓe o ɗi probléme aji ɗi Amadou gandumen so jeewa yewtidi e o fooƴo ko hay heeɓi o kiir ma en jeftu Allah tawde joni tam en kortema hay nder galle to gonɗa foof seeɗa beel ngara boow Amadou ballodiren o kiir mi yalta o galle saabu Allah Boukare wari kam a kiirma hen noon ay min haɗa jogui probléme hakkundam e Sofia a faami min jiɗmi yo Abdourahmane arto e galle res Sofia seeɗa ɗum heɓde debbam allo te heɗumi ɗo ay min mi ala temps to gommi ɗo non non wara haala mi tottanima ɗum non sukko arani ko jimmi ko mbimami ko mbaɗa ɗum hande mi wawa fadde mbimami haydara mi fadata ar mbaɗa ɗum hande par ce que to gommi ɗo mi natti jogade temps haydara anani ok moƴƴi ko mbimami ko mbaɗa ɗum anani hande d' accord
amadou alhamdulillahi rabbil alamin ngil yanti yehi jehen nder suudu to jiilɗen kiiro ha jiiten mo cumten mo hamo wonto ndondi ummo sirandi yal suudu ummo yehi ummo haade mo artu ummo amadou ummo dow ummo a tokat ar jehe ar amadou an amadou yow yurno oye bayi moro yim yoni les yow sengo bangal a yordem caggal yor gatto jam Allah seydi kir ardoy kir ardoy en beeji peeje men boni onon kam woni téléphone aji mon ni mi noddi hami tampi non ko yomi hebon te an kam an Amadou guir ceerɗa e Sofia hakkille ma ko yehi tan ha laaɓi ceer ala ko heddi an kam Fatima ko ɗakkiti hakkille ma en yaadi hen ɗum ɗon kaldirɗa kaydi de nde rewede noon ko hende rewma ha joni kam hay ƴettudema téléphone en haɓni min ɗum fof mi haalande mbimi onon Abdourahmane ene soha onon joɗɗo e galle hay batton mbaɗani onon jooɗi han onon daram walla onon jiɗɗon ko ma e prison to joni nomin mbaɗat no mbaɗoton ɗiɗo nayyi fof ɗi holko ɗi nafata ɗo hen on jeera hen jaltinommo kar ay mi haalan man ayi ɗinayi ɗin jiiɗa ɗi ɓuurani amen Abdourahmane laabi temde ɗi gila taniraɓe min gardo heɗɗo te min mayan min goppaɗe sukaɓe amen ƴetta taniraɓe fof ala nayyi ɗi ko ittoɓe hen par force jeeyon kalis o gadda yimɓe jaltini Abdourahmane on nani ko ɗum mbawɗon wadde holko mbawɗon wadde goɗɗum onon walla onon on jiɗanamo o yalta jiɗanɗomo ko prison an Aminata wadde a yejjiɗi koɗi kene kecci gallaɗi jori ɗi goni cayeji jamma bunaji wendogo ɗi goni rewɓe resoɓe rewɓe bandum en mbaala ufnade caggal galle an nagge wona mijotoɗa ko wona ɗum reeni nagge de mi haalnama noon woppiɗi de mi haalnam ɗi ɓuurnima Abdourahmane laabi ujunere saabu ɗi gila taniraɓe men min heeɗi gondi ɗo mi andu ɗum an kam an ka tokkiɗɗo ngal dow an kam kaaɗi garir tan hedde ma ɗo darato ƴeew mbiya ɗum an nagge ne ɓuranma an miñe nagge ne ɓuranma miñe an Amadou artiri hakkille ma an o billati wona miijade tan affaire heɓe jogui to affaire uji goɗɗi billati taw mi lappi ɗum ɓooyi mi haalani ɗum ni on jii si o banne men ɓiraɗam kosam ƴeew Amadou ay pullo malade si are galle ni rese irsanteka ngaari wallahi ngaari gonɗi ndi rokke wammaɓe wallahi a faami teguiɗa debbi jeeɗiɗi e ngaari koye aada men jeeya wallahi kono an de min garini men ƴama ko namdiɗa portable haɗani mbiyanmami ya ɓiroye TikTok ɓira YouTube ɓira Twitter heddi ko noon addu cakkiɗa seeɗanama sakkama kosal kala jaroyɗa mbimami nagge ko nagge tan hol différence nanguɗo Amadou naggal cayyal mamal ɗum maayi yaɓira ɗum hen soca ɗum hen seeɗa soca ɗum cayyal on timmide e goto man kani Abdourahmane en soha ha joni yaltani oɗo noon ko inspecteur koli wonɗo police central kalis maccuɗo e galle kala to wawi naddi o yalta te cuuɗɗi noon hay nokku accarade o jogui ko tama ko hande oɗo kalis mo yalto faweɗo e tabale hande Amina minen de oɗo famille amen gila hawa Adam ha yetti ɗon min jooɗi hande min meeɗa ya gendarmerie min meeɗa ya police o famille de andiraka jaam e jokkeren ɗam kono wona wi tumede goyko wallahi he kala to wiiɓe goni police aran ɗon so tawi ko onon gujji kalis o on jaltinan leeram an kam Aminata an kam ko jogoroɗa ɗo ko irtu an kam ko hoɗo paruɗa kadi yimɓe
bone mbaɗɗa o tan kay yoni bone Bukari poftini hamono fof mbimi Amina aya non ko an foti foftinde yimɓe ɓe Amina arataɗo noddaɗo mawɓe helifamne jooɗi min mboɗo woni goggoma mboɗo wona e galle he so woodi ko musma walla defte décision mo poɗɗa wadde poɗɗen haaldude hen ara haala ɗo ko an foti mumɓade aɗa tata bir hirsuma ala min kay a hesani de hoto wiyam tata mon mooli Allah e nelaɗo yarde haala mon mooli Allah koyde mandi ko pewƴata ɗon ko min de suulam du natta suuduma mi wiam nattaki licire ha foftini bona yimɓe ɓe ko piɗaɗo gele Silence! coupé ko Mais c'est quoi cette bordel? Eh, si vous restez là à parler, je vais vous embarquer, vous tous, hein. Eh, fais-moi visiter chambre par chambre. suudu o suudu jeewo suudu mo fuɗɗorte jeewo holon Eh, Diom, lève-toi. Hé, lève-toi. yo en ɗam nene ma fortom Allah mo moƴƴi lawol Muhammad etto yimɓe paye Amina min de mbiyatmi on kala mo ganduɗa haɗa naata famille haɗa hen res yo taw aɗa andi famille o debbo medde wona debbo de te sukaɓe joni ɓe ɗum kam ɗum ala koɓe kersi ala koɓe kori waɗ ɓoɗe ko onon lebti yimɓe onon donimi no gadi onon furko e nder galle mo ara mo lebti yimɓe ngella cukotosi ɗa e jibinaka tan fof ko onon lebti yimɓe ɓe onon tan lebti yimɓe ɓe min de min maayi an farima ana wawa oppude yimɓe tan kaala taw an nanna han ɗemgel laa annen kadi mbawa sukkude ma ɗen wonuma he on ɓesdanta kam probléme de yimɓe gona e probléme oɗon ɓeyde probléme gasi ɗum wallahi ɗum boni ko musiba wawi maw wallahi woro wawi faggade bone omo jeew Allah laɓani en Monsieur, va. alhamdulillahi rabbil alamin ma seeɗani murniɗa o kanko min de a sengtol kam cangaji fat mayaɗo poupé omo woni ɗo seyɗa Levez-vous. ummo bokadi ummo ala so wi am joom suudu kay anmi fani mata ko debbo yaha yi an wol mawɗo ummo dewen tan jegen bokadi jegen laaɓe yaha tan yaha ummo sen yimɓe jah kolle mo enen wona wuyɓe min ke min gortam yana wona on kilifa an kadi wiyan wan kono joom suudu kam e yana fokki tan ya wata addan hoore ma gacci jegen tan yo la none pale volere ɗe yeeso guila nde mi andi ko addana minen jegen tan jeew oɗon kam gaccan hakke saabu so yii Amina naati o galle fitta noon saabi saabu min ƴama ɗum Abdourahmane addi ɗum e galle he kono ndeke koye leñol bongol jeeya temi haalanma hande kala mo haɗa ƴama yo taw haɗa andi yummum haɗa andi famille mum par ce que fottude debbo bedda tan ina ɓorni ina ñanti cikkaka debbo ɗum wona debbo de dewgal wona fijirde ɓesgu noon wiile hen yan koye famille moƴƴo kono minen kam min jaɗi koye sukunaɓe hoto yettinmi Amadou he so neɗɗo hersima no anda ko woni hersede ay gosi wonde guite ne hersini ñamde aɗa ko jiɗmi haalandema guila nane ko ɗon woni oron kaala famille amen ko bonɓe ko hefreɓe ko ni mbay ko ni mbay ko ça soit la dernière fois oron dari ɗo oron mbiya noon de c'est voilà pour vous tous nak mi haalnanima noon o artani amen o sinno ko minen artino wona ngal jaɓɓal yaɓɓata min o jii kam min mi wayani ni Amina ko sage arti ko gartigal muɗum hay goto anda no o wayi aɗa wona oɗon mbiyamen suuñaɓe komin ni mbay ko ça soit la dernière fois nak trop nak c'est trop de gila oron kaala ɗo mboɗo oppi moɗon nder jongoma kono aɗa waɗamo dépassé annen fulɓe mbi goolo koko musni moɗata goolyel ɓinguel nagge koko musni moɗata min Amina ɓuuri bettude ɗe gacce ɗe gonduɓe wona ko jibinami ko ma Allah ñaawo minen mi meeɗa wujjude guiɗaɗo wiide minen wona min mbiya ko yimɓe ɗi bukari ɓoyo meeɗa feeñi Ok. Et qui d'autre? Sofia monsieur le commissaire excuse-moi pourquoi kañum suudu mum yahaka cuuɗi fof jaham an suudu ma yahaka suudu mum noon foti yaade yimɓe ƴeewoy ko woni toon an ganda min kemi ala min suudam ɗum ko cerri ɓiɗa andi heɓɓata haydara mofta haro yo to mbiɗa galle o fof visite jahen suudu ma eyyi yo ara jahen arñe hen min kam min yahanta hooram ɗum ko min yahata ha mi yiɗi mi lokkita ko woni ko toon fof haalama tan mbeɗum yo mawni wutte ɗum wallahi guel baguel no awdi tamati jakkiɗi ko enen cortino ñande o naati o galle ko ɗum takittano hen wi anno saɗa suuɓo debbo naato galle moƴƴo coɓoɗa saabu debbo ko awdi o guel wiɗo cip wuro fuusi wuro serti wuro sohrotiyam Abdourahmane kam Allah anni welma or koye galle moƴƴo o ummi
heddoro kay kanko tan arti arande makko minen min mbayani ni de mino gogo makko min mi wayani ni non fof ko mbaɗi minen ɗemgal guirnaɗa wala goyi Ala sukkunade wala wawa ɗongoma ummata laakata to gara galla min minala waɗa minen commande minen a waɗi minen min kay kala fof mbaɗa hen ɗemguel ma an wallu yimɓe jama galle nden lefti min leftuno e zorog way non lefti yimɓe ke yimɓe jam ɗum ko woni aɗa kay dañɗo oɗo musiba kay dañima taw sima sunari non ko dewel ma gello addi ɗum o ganduɗa kuɗaɗo kuɗgo nigel waɗiɗa amina ƴetti ko jikku mon ɓuuri fof ko farin on fof on gotum tout ɓuuri fof ko fañi way mburuji jiiɗa de waɗi ko machine waɗi ko ɓakki anda ɓe ɓe gaɗi ɗo galle nden lefte en leftama ne gonno e jam men ɓe gaɗi ɗo tan ɓe gaɗi onon ne balle yimɓe onon nen balle yimɓe min jiyaani laaɗi cat ko battala suudam fof noon ɓe mbi suudu par suudu suudu wotoɗo heddi suudu Sofia heddi amina mi anndinma noon ayi o Sofia jiida e mon de o bammo ko imam wuro mo en yummoko debbo moƴƴo dimo juulɗo o wujjata jeeya kay e ɓesgu woyiɓe yo ari min ƴeewoya suudu mo wonmo seesa e palmo ana wa sukkunade fofti min mbiɗa gandone galle men boɗa yimɓe fofti yimɓe walluɓe jama boɗa yimɓe ɓe ganduɗo min lefti ha juma ala hen jooɗo ga Mouhammad ya gatta tak fulɓe mbi haɗ ƴamoy naata galle moƴƴo naata rewɓe resteɓe famille moƴƴo famille noble nden jibinta ɓiɗɗo noble kono wallahi sa naate won galleji koye won gonta ha ñande darga haɗa woya famille ma fof bona ƴeew suud marlawo ƴeewa a ƴeewi no feewi Vérifiez. ɗum pat famille o est ce que a ƴeewi no feewi
familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. On depo, ada urangur dam musdam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Edo sukabe, serabe mono, kono dole gili.